Assalamu aleykum, assalamu aleykum, musidɓe tedduɓe ndaroɓe Ayaw Pindi TV. Ko weltare kadi artude ɗo ete e nde ɗo yewtere huftidinde walla mbiyen nde ɗo yewtere heririnde to sengo coftal ɓalli. On paami tigi rigi ko nden yewtere wiyetende Boole Sport. Boole Sport holno adiri wadde e kala saha, so ɗo waktu heedi ɗo e Ayaw mon Pindi TV ngam yewtide moɗon kala ko yewti e fannu e coftal ɓalli. Yewtere nde hono no wowi wadde e kala saha, yadude hen e on mo ganduɗa kañum woni expert meɗen de maison, o woni Elhadj Abbas Sarr, gorko mo Dimat. Elhadj, a salminama. Mi salmitima musidɗo tedduɗo, monsieur Djiby Dieng, mo ganduɗa hoore ma fa tabarakallah machallah, yimɓe kewi tan ko nande inde makko, omo hollirte toon to technique to, kono kanko tigi rigi ko fanniyanke mawɗo e to banggue sport, ha ni ko ɗum saabi ko kanko ɗowanten oɗo émission biyeteɗo Boole Sport. Mi salmitima, mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe men, kamɓe kala, foot, particulièrement les amoureux du foot, kamɓe kala en mbiɓe jaam e kisal, ɓamtare uditare yo yajal yo wone men. Ko noon tigi, Elhadj Abbas Sarr, hande noon yewtere men lowani football tan, eɗen lowi football, ko honnoon kadi eɗen lowi ko wiyete ko fugu cinglel woni, ɗum ganduɗa kañum woni basketball. Ma en jewtide hen tigi rigi ha tengti noon e ko yowiti e on ɗon tournoi mo ganduɗa ko pré qualification, ko yowiti e Coupe du Monde de basket jogoɗo wadde toon to Allemagne. Eɗen gandi on ɗon tournoi nena waɗa toon to Kigali. Elhadj Abbas, ko wona ɗum ko eɗen gandi hono ɗin ɗon club aji ɗi leydi Sénégal mbaɗino engagé, ɗum koko yowiti e compétition ngaji ɗi CAF, hono Teungueth FC mo ganduɗa kañum woni champion du Sénégal, kañum woni huccitanno e on ɗon équipe mo Côte d'Ivoire, e woni tan stade Abidjan. Ko wona ɗum ko club goɗɗo mo leydi Sénégal, on woni ɓe ɓe ganduɗa kañum en goni Jaraaf mo Dakar, kamɓene aussi match mabɓe retour wonno ko hanki toon to stade mo ganduɗa kañum woni stade Lat Dior mo Thiès. Ɗum ɗo noon pottal ngal wonno ko hakkude mabɓe e ɓen ɓe ganduɗa kañum woni équipe mo Sierra Leone. Elhadj Abbas, ko adi kala en puɗɗorto ɗum e ko yowiti e ganduɗa hoore ma kañum woni ngal ɗon pottal. Ma en jaa aussi toon to Fouta e Goumbara, ma en kaal e ko yowiti e programme hono ɗin ɗon championnat ji ɗi ganduɗa fuɗɗima toon. Ko noon kadi ma en gar kadi e yoga e résultat ji, kono noon kadi ma en mbaɗ leƴƴande e ɓe ɓe ganduɗa kañum woni Sénégal naaɓe, taw ko fettoɓe toon to dunde Europe. Eɗen gandi yoga e mabɓe dañi markude, yoga e mabɓe noon ha joni club aji mum en gondi e caɗele. Elhadj, no mbiruɗen ni, puɗɗortoɗen koye on ɗon match walla mbiyen ngal ɗon pottal ngal ganduɗa en kalin ɗum ɗo e yontere ɓennude nde, hono pottal ngal ɓe ɓe ganduɗa kañum en goni Teungueth FC. Caggal nde ɓe jahano toon to Abidjan, ɓe mbaɗi toon toɓɓere, ɓe dañi toon toɓɓere, ɓe garti ɗo e nder leydi meɗen Sénégal e ñande samedi nde, ko ñande hen wonno ngal ɗon pottal hakkude mabɓe e stade Abidjan e on ɗon match retour mo ganduɗa match o wonno programme ko toon to stade Lat Dior, ina hawridi kadi e contexte mo ganduɗa kañum woni contexte maggal Touba. Elhadj, d'abord, holko manki, hol sens manque ɓe ɓe ganduɗa kañum woni Teungueth FC ha loppi on ɗon qualification? Eyyi, no waɗno seeɗa ko wiyete ko vigilance. Aɗa andi déjà sa yeehi leydi janandi a dañi toon nul. So tawi aɗa arta leydi ma, moƴƴi ko keblonɗa ɗum. Ɗum woni ñande en, en kaali mbin ene moƴƴi, ɗum waɗa heblo mawɗo, heblo moƴƴo. Mais également aussi fédération football sénégalaise waɗa hen junggo muɗum. Surtout, aɗa andi mi wima mission égale à moyen. Kala ɗo mission waɗi, moyen wodat ɗon. Aɗa andi joueur ɓe, c'est vrai contexte maggal Touba nan ɗon, mais haqqillaji ene wawno waɗede hen, a faami. Vous avez tous les moyens, a faami, yeeso moɗon. Hay so tawi ko maggal jiɗɗon, no jiɗɗon foof, la possibilité est là. Ɗon ma deñu hakkille, ma deñu foof. Jomumen sene joue aussi, joueur ɗum de. Mais ɓe mbaɗi ke ponno wadde. Par ce que sa ƴeewi match o waɗi soldé que 0 but partout. Un but partout. Par manque, un but partout plutôt, par manque de chance. Par manque de chance, finalement, waji ɓe dañi folde par tir au but. Donc, enen en mbiyata tan ko yooɓe tinno ɓe ɓeyda kadi sembe mabɓe, a faami, de telle sorte que so match uji mbaɗi sene mbaɗa, taw vraiment eɓe mbawa wadde hen moyen ji, par ce que moyen kañum jogui football. To banggue supporter uji ɗi, eɗen gandi on ɗon mobilisation mo ganduɗa, supporter en ponno wadde mobilisé, jaaha toon to stade, poussa on ɗon équipe. Hono mbiɗon ni, hawri koye contexte maggal Touba, mais aussi min Elhadj, ñande en kalin ɗum ɗo, aussi en jokkat haalde e majjum. Pourquoi? Ko on ɗon woni programmation, on ɗon match ɗo ganduɗa to waɗa programme to. Certes, ko on ɗon club, ko club Dakar wa, club o tawate ko ɗo e lamorgo ngo, ko gonga ɗo e Dakar, ko stade goto joguiɗen, woni stade Maître Abdoulaye Wade mo Diamniadio. Pourquoi pas on ɗon match waɗatno ko organisé ɗon to stade Diamniadio? Pourquoi match o Fédération Sénégalaise de Football ƴetti mbaɗi ɗum programme match o toon to ganduɗa kañum woni stade Lat Dior? Ko welsindaari woni ko kalannomi ko joni, ayi hunde, a rokka ɗum haqqe mum, rokkuma haqqe mum. Kala ko jiiɗa e aduna, tant que a rokkani ɗum fodde, wawa rokkudemo fodde. Hannde stade Abdoulaye Wade gonɗo Diamniadio. Goo, FC Teungueth ko fief muɗum. Mais no puusanno, wawno puusde boom, hay mo yiɗa yeeɓoyde, yaha yeeɓoya. Donc ɗum ɗon fof ene wawno rokkude atout équipe o pour wawa ɗumen. Mais malheureusement, ko mbiyatnoomi ko tan souvent, s'il y a pas les moyens, les missions mbawta yaade no foti ni yaarude. Donc impérativement, il faut que moyens ɗi ngona sur place, a faami, ndeñña haqqille joueur o, joueur o wawa waɗande, hokkude mo ko yiɗi ko. Aussi pour wawde hokkude club aji ɗin ɗon club aji Sénégal, wawde hokkude ɓe, ɓe mbawa kamɓe ne aussi, ɓe mbawa yitaade koye maɓɓe tigi rigi, ɓe mbawa jogaade on ɗon ko wiyetee on ɗon joom no haanirta ni yete, pourquoi pas udditande mo hono ɗin ɗon stade uji mo ngannduɗaa ko wayno oɗo infrastructure mo ngannduɗaa ko sportif, ko wayno stade Abdoulaye Wade. So tawi ɓe ngudditanooma stade o, ene ɓatti Lamorgo, eɗen nganndi la plupart des personnes, supporter uji ɗin fof ko ɗo e Lamorgo ngo ngoni. Donc en jaranno yimɓe njaade haa toon to stade, tajja biyeeji, njaha mbaɗoya supporter équipe o. Mais so wonti yimɓe ko ma mbaɗa passement, njaha haa Thiès pour yeɓoyde match o, ko wonde kadi mbaɗa passement kadi nattiɗa terrain. So tawi aɗa calcule ɗin ɗon ɗiɗi, e oɗo sahaa mo ngonɗen, vraiment ɗum ɗon sikki tan ene jeeya e ngannduɗaa hoore ma ko ŋakkini on ɗon équipe mo ngannduɗaa kañum woni Teungueth FC. Si, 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 sen mbelaama mbiyen noon. En tout cas, mi wiimaama jooni jooni, mbimi tous les efforts ngannduɗaa hoore ma e potno waɗde ɗum kamɓe équipe o ɓe mbaɗi ɗum. Mais heddi ko fof woni ke comme par exemple fédération e kadi kamɓe staff maɓɓe. Parce que staff maɓɓe aussi ene fotno waawde jarande ɗumen huunde fof. Non, mbaɗa déployer tous les moyens possibles. À chaque mois, à chaque fois, so tawi hono match uji mbaɗi nani, comité des supporters uji en mbaɗa organisé hakkunde maɓɓe, ɓe mbaɗa, ɓe luwa karuji, waɗi ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni club o aussi ene luwa karuji pour waawde nawde yimɓe. Oui, mais aɗa anndi mi hokkimama déjà atout Garawnijo. Atout maɓɓe Garawnijo wonno match o joué ɗon e stade Abdoulaye Wade. Déjà ko ɗon ɓe koɗi. Déjà ma weɓtanan yimɓe fof, ma weɓtanan hay gonɗo e Dakar, weɓtanan ɗum yiɗde yaade yaha. Gonɗo Thiès aussi, ma weɓtanan ɗum ummaade Thiès ara. Mais comme par exemple, ittude jooni gonɗo ga e Dakar, mbiya ɗum yo yah Thiès aussi, ne waɗi caɗeele. Vraiment. Ko noon tigi, kono ko ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni Teungueth FC dañaani on ɗon chance mo ngannduɗaa kañum woni juutoyde ɗin ɗon match de poule uji ɗi ngannduɗaa ko kañum woni club Sénégal cakkitiiɗo ko yowiti e Ligue des champions africaine, joude hono ɗin ɗon match de poule uji. Donc noon, malheureusement, ɓe ngannduɗaa kañum woni mission o haaɗi ɗo haa année prochaine. Allah anndi hol jogorɗo wonde champion mo leydi Sénégal ngam waawde waɗde représenté Sénégal aussi ko yowiti e on ɗon compétition woni Ligue des champions africaine. Compétition goɗɗo mo ngannduɗaa waɗino ɗum ko wiyetee ko ngannduɗaa kañum woni Coupe CAF. Coupe CAF noon eɗen nganndi représentant goɗɗo Sénégal joginoo heen, ɓe ngoni ɓe ngannduɗaa kañum ngoni AS Jaraaf mo Dakar. Jaraaf ko kam huccondirnoo e on ɗon club mo ngannduɗaa ko club Sierra Leone. Ɓe ngannduɗaa ko match aller o ko Jaraaf fiinooɓe 1 but à 0. Retour o toon to Lat Dior, stade Lat Dior mo Thiès, ɓen ɓe ngannduɗaa kañum ngoni Jaraaf dañi on ɗon fartaŋŋe folde hono on ɗon équipe 3 buts à 0. El Hadj Abar, El Hadj, e aussi e on ɗon doublé mo ngannduɗaa ko Souleymane Cissé. Souleymane Cissé ko on triplé de Souleymane Cissé, way. Souleymane Cissé mo ngannduɗaa ko ancien prodige de ɓe ɓe ngannduɗaa kañum en ngoni Génération Foot. El Hadj, d'abord, o yiyannde ma on ɗon match e darnde ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni Jaraaf dari mum. Ñande mi haalii ma, mi Jaraaf est une très grande équipe. Jaraaf ko équipe mawɗo. Équipe mo ngannduɗaa hoore ma presque pratiquement gila football Sénégal sosa tan eɓen heen. Donc hannde ɓe njogii expérience uji ɓurɗi mawnude e ɗum ɗo. Kadi ko compétition ji ɗe ɓe ngoowi yaade. Donc du coup ko huunde wonde fayida. Mais wonaa ɗum woni heen, ɓuri heen welde woni sukaaɓe mbaɗa recruté. So mbaɗaama recruté, so ngarii, c'est de nouveau, so ngarii ndokka résultat. Ça veut dire que joomum en nganndi hannde football tolno muɗum. Donc s'il y a les moyens, il y a aussi la compétence. Mbi sikki hankadi ko heddi tan ko waɗde réalisé. Ɗum woni ko occasion ɓe ndañi. Ils n'ont pas raté cette occasion. Ɓe réalisé et marqué. Le gosse là a marqué ses trois buts. Mais c'est trois buts. Donc waɗi permettre on ɗon club mo ngannduɗaa kañum woni AS Jaraaf pour waawde waɗde qualifié e ko yowiti e ko ngannduɗaa kañum woni on ɗon second tour, woni on ɗon deuxième tour, ko yowiti e ɗin ɗon préliminaire uji. E Jaraaf, en cuwata anndude holmo ɓe e njogori hawrude. Mais quand même, on attend que ɓe ɓe ngannduɗaa kañum woni Jaraaf, joueur aji ɗi Malick Daf ɗi, haa ɓe pari. Te kadi Malick Daf ko entraîneur mo ngannduɗaa hoore ma omo woowi hono on ɗon compétition africaine. Bien sûr, omo woowi on ɗon compétition. Ɗum waɗi mi wiide e wonde ko Jaraaf est une très grande équipe. Donc alaa compétition baɗoowo taw kay ko au niveau de l'Afrique, taw vraiment ɓe mbaawa yaade toon, te kadi ɓe mbaɗa résultat. Kala compétition baawno ɗum wonde, so ɓe njehii eɓe mbaawi waɗde résultat. Te kadi hannde sukaaɓe Sénégal naaɓe, eɓe njogii amour o, maanaam gilli football. Ko taxatnoo ko neɗɗo waawde hokkirde hoore muɗum. Hannde sukaaɓe ene njogii ɗum no haanirta ni en quoi. Donc so a hokkii maɓɓe ko foti ko wonde rek, ɓe mbaɗantuma résultat. E an holko cikkuɗa, à chaque fois eɗen njiya club aji Sénégal, sahaaji so yi to ɓe ɗamminte ɗo, ɗon ɓe mbaɗata échec. Holko cikkuɗa woni problème o aussi? Eyyi, aɗa anndi Sénégal kañum en jogii problème. Ɗum ko gila e mawɓe ɓe haa e meɗen. A faami? Parce que enen njaawi waɗde ko wiyetee ko naagu. Manda holno en njaawi yiytaade koye meɗen, njaawi yiytaade koye men. Hay so ko mbayɗen kono sonndu ni, hay sonndu so heeɗi, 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 so dañi abbere wootere tan, wiyata ke wonde ke en fofto, en fofto pour ƴettoyde wonde. Ayi, donc, du coup, aan a dañi abbere wootere, te aɗa anndi abbere nde haarataa ma. Ƴettu abbere wonde. Walla ƴetta wonde, ƴetta wonde. Kono so tawi a ƴetti gotel tan a haaɗi ɗon, mais so ɓooyi seeɗa ɗum, ɗum waɗi enen keewi, ene heewi ko mbatten naagu. A faami? Ɗum ɗon noon ke, mi anndaa ke ƴiiƴam men woni, mi anndaa ke ɗum ɗo. En tout cas, mi ronki ɗum waɗde qualifié, mais kam ɗo njaaten ɗo haa njogeɗen yaakaar, en général, ko ɗon équipe aji men keewi. Donc, so mi faami e yiyannde ma, aan cikkuɗaa ko enen en njaawi yiytaade koye meɗen, en njaawi haa ɓooya. To cikkuɗen ko enen ngoni heen ɗo, taw woɗɓe nen to ene njooɗi, ene mbaɗa golle ɗe ngannduɗaa hoore ma, ko ɓuri ko mbaɗɗen ko pour mbaawa yiɗde heftaade en. C'est exactement ça. Donc, so tawi mi faami, ko ɗum woni caɗeele ɗe. Jooni, pour yimɓe mbaawa yaltude on ɗon situation, mbaawa waɗde concurrence e ɗin ɗon club aji ɗi ngannduɗaa ko club aji africain, ko wayno Tout Puissant Mazembe en, ko wayno ɓe ɓe ngannduɗaa kañum men ngoni Al Ahli en, ko wayno Espérance de Tunis en, walla ni ɓe ɓe ngannduɗaa kañum woni Wydad mo Casablanca en. Pour yimɓe mbaawa heftaade ɓe walla mbaawa yettaade to ɓe njetti ɗo, hol darnde yimɓe poti daraade? Complexe ngitteten. En ngittat complexe, kala ko faati complexe ngitten ɗum. Ngitten yawde hoore muɗum. Ngitten sikkude wonde ko min waawma. Ngitten, parce que football ko compétition, sipiru. Way kono sipiru ni, aɗa sipiru wiyata ko lamba. Lamba. Aɗa holko woni lamba? Membaade. Membaade. Saɗa membo, aɗa waawi kawra heen, ene waawi mbasa heen hawrude wona. Aan saɗa jagga, jaggur, kala kaɗa jagga, jaggir ɗum no jaggirta ni mbaroodi. Ay, aan hannde saɗa jagga, sa tawi comme par exemple mbaroodi woni yeeso ma, so tawi a nanngiri mbaroodi hono nanngirta ni wojere, mais mbaroodi ndi warete. Mais so tawi a nanngiri, mais sa nanngiri ɗum hono no maɓɓirta ni wojere, no ɓittirta ɗum, sa nanngiri noon mbaroodi, walla sa nanngiri mbaroodi no nanngirta ni wojere, ɓoccittaaka, wojere ɓoccittaaka. Donc, ya hirɓu ɗum haa tiiɗa. Hirɓu ɗum haa tiiɗa. Sa yiɗi, donc enen poti hirɓude football o, kirɓen ɗum haa tiiɗa, mbelten club aji meɗen, dokken ɗumen doole. Dokken ɗum haqqe mum, dokken ɗum fodde mum. A faami? So enen njaha heen mbasen wonde complexé. Mbelten club aji kadi. Mbelten club aji. Dokken ɓe doole. Dokken ɓe doole. Surtout ɓen aussi les bailleurs de fonds jogiiɓe ɓe, e surtout aussi ɗin ɗon entreprise aji ngannduɗaa nen ɗo e nder leydi Sénégal. Parce que mi yii hanki image gooto baɗɗo mi marqué. E wiidam, sinno sagam, taw ko ɗo e leydi Sénégal waɗi. Hono en mbaɗaani publicité, mais on ɗon compagnie Air Sénégal ene waɗi sponsorisé équipe gooto mo ngannduɗaa woni ko deuxième division toon to France. Pourquoi pas, comme mbaɗoto sponsorisé ɗin ɗon équipe aji, pourquoi pas ɓe mbaɗa sponsorisé nos équipes ɗi ngannduɗaa hoore ma ene nganndi waɗde représenté e Sénégal ko wiyetee ɗin ɗon compétition ngaji? Ɗaminaare, ɗaminaare. Ko ɗum ɗon jonni hunnduko rawaandu. Ɗaminaare. Vraiment, min ne njiimi image o, c'est déplorable. Ni njiimi ko fotno compagnie nationale. Hannde, comme par exemple, cette compagnie là, sinno ɓe njiɗno tan évolution. A poti nanngude ligue. Sikki sem njaani mbaɗi sponsorisé hayo des années. Non, a poti nanndude e championnat national o, ɓe nannga heen. Mbaɗi sponsorisé moom hayo des années. Bon, hayo, bon. Non, watta évoluer. Non, watta évoluer football Fouta. Hélas, mo waɗa sponsorisé championnat national, hein, première division, championnat national, mi sikkaani seɗen waɗi sponsorisé ɗum. Non, c'est-à-dire, c'est une façon de dire tan, mais yiɗde wiide tan, a faami, comme par exemple, e potaani yawde. De fait que en njaha mbaɗoy sponsorisé équipe mo ngannduɗaa hoore ma ko caggal ko caggal leydi. A faami? Alors que eɓen ngacci ɗo équipe aji maɓɓe, vraiment, si ɓe mbaɗa ɗum ɓuranno. Te ko équipe aji ɗi ngannduɗaa hoore ma, nen mbaɗi engagé pour fettude ɗiɗo. So tawi ko visibilité ɓe njiɗno, so tawi ko visibilité ɓe njiɗno, ɓe njoɓani Sénégal aji haqqeeji men, parce que Sénégal naaɓe, a yii Sénégal e wiyata wonde, Sénégal e naaɓe wiyata ma ke wonde min ƴettanmi ko Air Sénégal parce que c'est ma, ko patrimoine am. Donc aussi so tawi ɓe njii haa mbaɗa sponsorisé équipe aji goɗɗi, yo ɓe ngar, yo ɓe ngaddu recette o. Ɓe mbiya hay so ni ɓe mbaɗani sponsorisé ɗin ɗon club aji ɗi Sénégal, mais yo ɓe ngartir on ɗon ɗum ɗo, on ɗum ɗo, ɓe ngara ɓe mbaɗa sponsorisé championnat national mo leydi Sénégal. Mbele aussi yimɓe mbaawa championnat waawa yitaade heen hoore muɗum, mbele aussi fédération sénégalaise e ligue professionnelle mo leydi Sénégal waawa dañde on ɗon hattan, waawa duusde club aji ɗi e kala e sahaa. Hélas, ko adii keɗen ngudda chapitre mo ngannduɗaa kañum woni chapitre football, eɗen naata chapitre goɗɗo, toon to Fouta e Gumbaru. Ene wayno won programme gon toon ko yowti e ɗin ɗon championnat nationaux ji. Won programme mo jogiɗa ko yowti heen, aɗa waawi artande ɗen heen, ko adii keɗen naata e toɓɓere wonde. Ko noon, Djiby, Allah jaaraama, a jaaraama. Kadi ko weltaare mawnde rokkude en fartaŋŋe, surtout en kaali, en kolliti vraiment Fouta e Kummbalu, kala ko ɓe njogii ko faati e résultat ji, so ɓe ngaddi, so Allah Laamɗo jaɓi, min ɓayin ɗum. En njokkondiri ni e on ɗon tournoi mo ngannduɗaa wiyetee ko tournoi émergence, mo ngannduɗaa ma ko Abdoulaye Daouda Diallo, toon to Bokke Dialluɓe, ko kanko innira ɗum. Mais hade nden garten ke sonto Fanay, parce que hanki vraiment match baɗɗam lemijo walla match final, taw ko mo ganduɗa ma ko final essai wonno, parce que ko académie ji ɗiɗi, académie mo Bokkul e académie mo Fanay, ko kañumen mbaɗatno match men garwanijo, taw ko jamma, match nocturne. Mais gasiri ni quand même vraiment, vraiment welani en, parce que aɗa andi réseaux sociaux ji souvent ɓe dokkiri hen des fausses informations. A faami, hollitanoma wonde ramas ina woodi, finalement sukaɓe ɓe e ɗumnoɓe ɓe jogui kulhuli vraiment, ha finalement donki jokkidde match o. Donki jokkidde match o. Finalement ko noon wayi, kono quand même ɓe joui match o kam vraiment ha deuxième mi-temps, ha heddi seeɗa, hawre ɓe jogui kulhuli wonde est-ce que wona ramas koko jogori wadde tan, finalement ɓe dogi. Kono kam ko match nocturne baɗɗo fayida. Mo ganduɗa hoore ma, waɗi habillé on ɗon électricité e on ɗon stade, ko biyeteɗo As Malick Gaye, woni maire de Niandane. Ko, d'ailleurs ko kanko woni parrain final mabɓe. Oɗo woni édition mabɓe jawtuɗo. Ha hande noon ɓe cuwa jouer final o. Donc enen ero As Malick, enen gandi c'est un grand monsieur. Ko neɗɗo mo ganduɗa hoore ma aussi jiɗɗo football. Football. Jiɗɗo aussi arrondissement Thierry Boubacar. C'est un cadre, c'est un politicien de la localité, mais c'est un grand cadre aussi. Enen ero mbo final o nde jouat le plus rapidement possible. Vraiment sukaɓe ɗumen. Donc ko ɗum addi. Kadi Bool Sport nana ara e final o. Mais également, oui, bien sûr, bien sûr ko Bool Sport arata. Donc Bool Sport boom enen mbiyeten ko As Malick kañum jogori ƴettude men ɗo, nawa Bool Sport toon to gandanɗa hoore ma woni Fanay Ndoor Galle Allah, ne ɓe keewi wiide ɗum. Kono Djiby, Fanay Ndoor Galle Allah par le biais de son président woni Gaye Ousmane mo gandanɗa hoore ma ko kañum ni aussi ko jambar. Gila o ɓami vraiment les rênes de cette zone. Ha hande omon waɗa hen vraiment peñɗi, taw ganduɗa hoore ma ko peñɗi baɗɗi fayida. Donc ɓe totti en tirage de poule mo ganduɗa hoore ma ɓe mbaɗi ɗum. Donc kamɓe mbaɗi tirage déjà. Ɓe mbaɗi déjà tirage de poule pour jouer vraiment nawetan maɓɓe garowo. Kono final o ha hande nan ɗon. Final o noon waɗat opposé ko ASC Diakka e ASC Kawral. ASC Kawral kañum woni le tenant du titre. Mo ganduɗa hoore ma kañum déjà waɗi compétir toon to ganduɗa hoore ma woni phase uji départemental à maintes reprises. D'ailleurs ko kamɓe ngoni première équipe ƴettuɗo phase départemental e nder commune Fanay. Fanay. Donc c'est un atout. Kadi enen calmina vraiment ASC Kawral, kamɓe dirigeant ji maɓɓe kamɓe kala. Monsieur Djiby Dieng, mi arat tan e oɗo tirage mo ganduɗa hoore ma woni tirage mo ganduɗa hoore ma, taw ko saison 2024. Ene waɗi noon ko trois poules woni e tirage o. E nder hen noon, poule A ko ASC Diakka mo ganduɗa hoore ma ko kañum woni finaliste nawetan ɓennuɗo, ɓe enen ñagonomo chance mawɗo pour hakkude maɓɓe e ASC Kawral. Rewi hen ko ASC Njeyirba, ASC Sori, ASC Gelongal, wondude ASC Dingiray, ko kañumen ngoni poule A. Poule B woni toon ko ASC Jolli, ASC Yakar mbo Fanay Walo, wondude ASC Salnde, ASC Capital, kam e ASC Dental. Caggal majjum woni poule C, ko kamɓe tigi ngoni wattindiɓe ko ASC Kawral mo ganduɗa ma kañum jogori fettude on ɗon final mo ganduɗa hoore ma ko As Malick Gaye woni parrain o, kañum e ASC Diakka. Rewi hen ko ASC Ƴellitare, ASC Pellital e ASC Dande Leñol. Ko ɗiɗo ASC ji jogori fettude oɗo saison 2024 e zone Tulde, zone Fanay, bien évidemment, parce que zone Tulde mat ɗum coha heɓde, ɗum coha heɓde championnat. Championnat, ok, machallah. Zone Tulde mat aussi eɗen padiɓe kamɓe aussi, ne gadda, ne mbaɗa Bien sûr, avec le programme président, maɓɓe aussi. Mais je pense qu'avec le président maɓɓe, le tout président, l'infatigable mo ganduɗa hoore ma wiyete ko Ibra Ali Kane, e mon heɗo men. D'ailleurs maɓe mbaw vraiment addude ko ɓoyata, so Allah jaaɓi, fort probable, an, lawol gongol sen gari men gaddu o, on ɗon. D'ailleurs même il paraît que to ko 14 équipes ɗi jogui e on ɗon mo ganduɗa kañum on ɗon tournoi mo ganduɗa, toon to zone Fanay. Holde tournoi o jogori fuɗɗade, date mo ganduɗa hoore makko nden ɓe poti fuɗɗade? Bon, ɓe cuwa jaggude date parce que ɓe mbino ko effectivement beele ɓe joue final o. Donc j'espère que, et j'espère bel et bien, parce que ɓoyani ko tan mbaɗimi décroché avec le président, mais o holliti wonde lelata parce que hay hunde jaggani ɗum ko parrain o tan wonno e heblanade parce que yiɗi ko wadde final mo ganduɗa. Donc ko final o uddita saison o. Voilà, ko final o uddita saison o. Ok, donc ko ɗon. Bon, ko mais quand même, pour match maɓɓe garowniji, aɗa andi mi wimama joni joni stade o waɗi ɗum habillé, taw ko éclairage. Bon, mahi stade o ko conseil municipal. Enen calmina au passage le maire de la commune de Fanay, parce que c'est pas évident, parce que un maire mahna sukaɓe makko fotini stade municipal, ɗum ko hunde mawde, surtout e nder Fouta. Kadi waɗa hen éclairage. Waɗa équipé éclairage public, waɗi ɗum ko As Malick Gaye mo ganduɗa hoore ma, on le salue au passage vraiment. Kanko ko maire mo Niandane. A faami, Niandane ko jeeyaka e arrondissement Thillé Boubacar. A faami, mais kanko o holliti e nder arrondissement o kala ko ganduɗa hoore ma vraiment hunde ɗum ɗo. Ko fati infrastructure sportif omo darno ɗum pour waɗ ƴellu. Maire o aussi nen maha stade goɗɗo toon to Dimat. mo ganduɗa hoore ma baɗɗo no on ɗon stade. Enen ñaago AS Malick tan so stade o gasi, so tawi kadi Allah ne acci mo e ɗo woni ɗo, vraiment e doole ɗo jogui ɗe, mbawa beele o wawa wadde toon éclairage. Donc min mbaɗa eerago e AS Malick, haalani tan e département de Podor, yo yañu ɗum, yo yañu on projet, yo yañu ɗum. Hande to Fouta eɗen jogui to stade uji kewɗi ganduɗa ala éclairage public. Donc so jamma ari match uji jouat, bon, en jii toon ko match goto tan wonata par jour. So tawi stade uji jam mbaɗi équipé ɗin ɗon éclairage uji public, ma yimɓe mbaw fettude deux ou trois matchs même, pourquoi pas, même ha e nder jamma he. Enen en kattat tan e erade AS Malick. Donc, il y a tant de personnes ɗi ganduɗa hoore ma vraiment ene jogui moyen ji. Ayi, comme par exemple, ñande enen kalɗo Hayo des Agnam. Hande possibilité ɓe daño hande haɓe jawti division 1. Mais pourquoi pas, hande on a des jeunes très talentueux. Sukaɓe ganduɗa hoore ma, so machallah, so nangonorama rek, tan ɓe jahat. Tan ɓe jahat. Alors ko holko nanguirnoteɓe? Ko wadde toon des infrastructures. Pusde sukaɓe mbawa yidde, jogo amour e football o. Hande football o hande, ene wawi lomtanade yimɓe ɗiɗo voyage uji, ɗiɗo ɗanni, ɗe ɗalle suuɗo ɗe ganduɗa ma vraiment. Ƴetta laaɗe en jaha en juuli en ma e toon he. Vraiment. Donc noon wadde, hélas, no mbiɗa ni, AS Malick en mbaɗimo erango. Donc yo yañu hunde Sénégal ne yaaji, o yetti o zone. Final o, en toute sincérité, final o enen ñaagui le président Ousmane Gaye, nde ɓe ƴettat vraiment toutes les disponibilités possibles. Vraiment ɓe invite Bawol Sport, beele ma waw tawtorede on ɗon, eɓe ƴetta ɗum en charge. So ari, ma kañum ne ar daña ko ɗumini. Et également visibilité aussi. Ma ɗum ma rokkuɓe visibilité, mais également ma waw kadi vraiment hollirde aduna o, Bawol Sport holko woni e dow mum. Oui, surtout aussi communion entre public o e ɓe ɓe ganduɗa kañum en goni e dirigeant ji ɗi fof fof aussi Bawol Sport, kono El Hadj Abbas wi ni, gutti noon dame ɗe fof, so tawi on jokkodiri e Bawol Sport, ko yewti e on ɗon fan, ma Bawol Sport ar tigi rigi wawde yaadude e moɗon. El Hadj, en guddat on ɗon chapitre, gudden hello wongo, ko adi keɗen garta e ko ganduɗa kañum ko yewti e fugu koyngel, walla ni ko adi keɗen jaaha toon to dunde Europe, ene wayno toon to Kigali, ko tournoi mo ganduɗa ko tournoi de basket, taw noon ko yewti e ɗin ɗon équipe aji ɗi ganduɗa, taw ko woni ko ganduɗa ko kañum woni qualification Coupe du Monde féminine jogoɗo wadde toon to Allemagne, leydi Sénégal, en jehino ha joguiɗen ɗamamuye yakare wonde ma baroɗe teddugal leydi Sénégal, taw ko sengo rewɓe to, o dañ fartaŋe wawde wadde qualifié e on ɗon tournoi, mais e match, quatrième meɗen match hanki woni demi-finale hakkude e Sénégal e ɓe ɓe ganduɗa kañum en goni leydi Hongrie, ko Hongrie dañ fartaŋe tigi rigi wawde folde e leydi Sénégal. Donc no wadde Sénégal, en mbaɗani qualifié directement, mais Afro Basket nan ɗon. E kadi oɗo tournoi mo ganduɗa waɗi toon to Kigali, ma wonan fartaŋe e équipe leydi Sénégal wawa heblitade e tigi rigi. An, d'ailleurs, holno jiiɗa on ɗon performance, on parcours mo ganduɗa équipe nationale sénégalaise waɗi ɗum e guila début du tournoi o? Aɗa andi ɓe mbaɗi performance baɗɗo fayida. D'ailleurs, guila début, parce que zéro faute ɓe mbaɗi. Donc, so tawi football, sa yaade men ha final, kadi aɗa wawi wiyede kadi, zéro faute. Kadi koye gay kala match uji ɗeɓe kawruno fof, keɓe koye gay mawɗi ɓe kawri koye kadi Hongrie oɗo mo ganduɗa hoore ma, kañum fiiɓe, kañum ɓe pi match, premier match. Donc, sahaji a yiyat, so yeehi ha final, hankkadi ko chance. Ko Hongrie ƴetti avance. La chance n'a pas souri chez nous. Ko ɗum woni ŋakkere chance mo sukaɓe men rewɓe joguino. Mais kam, to banggue vraiment basket, hollirde mbaw, hollirde kadi atout ji ɗi jogui. En toute sincérité, ɓe kolliri ɗum. Parce que match uji ɗi pop, kala match, vraiment était une finale pour kamɓe. Kadi ɓe ngari ɓe mbaɗi ɗum remporté. Ha tengti noon e Hongrie oɗo mo ganduɗa hoore ma, ko kañum waɗi remporté la finale. Te kamɓe pi ɗum match d'ouverture. Ayi, donc ko ɗum chance mawɗo vraiment, ko kamɓe mbaɗi d'ailleurs même match difficile hakkude maɓɓe ɓe ganduɗa kañum woni Rwanda, woni e lors des demi-finales, Sénégal Rwanda, on ɗon match mo ganduɗa ko match musɗo wonno, mais finalement ɓe dañi on ɗon victoire à la dernière minute. Sénégal dañi faux pôle ko wawi folde on ɗon équipe mo ganduɗa ko kañum waɗi organisé on ɗon tournoi. Mais ko fait baɗɗo ɓurɗo wadde hen marquante ko on ɗon mo ganduɗa kañum woni, eɗen mbawi wiide Sénégal dañi lomto Aya Traoré. O mo ganduɗa kañum woni Juma Kane, mo ganduɗa vraiment waɗi tournoi exceptionnel. Bon, d'ailleurs, ça, omo jeeya e cinq meilleurs nominés ko yewti on ɗon tournoi. Donc, ɗon kadi woni Sénégal ne jogui atout ji. Atout ji mum, en ko fédération ngaji men ɗi caloto walla donkata hokkude haqqe poɗɗo wonde o. Mais nous avons toutes les atouts ɗi ganduɗa hoore ma ɗi ene waɗa permettre sukaɓe men mbawɗo men. Parce que sukaɓe men eɓe jiiɗi sport. Sukaaɓe ɓe ene njiɗi sport. Te sport, so a yiɗi ɗum tan, hokkete hoore mum. A faami? Hannde, comme par exemple, oɗo suka debbo, so a ƴeewi les makko, tawata ko waɓɓe no makko haa keewi nan toon. A faami? Mais kanko Allah rokki fartaŋŋe, peut-être hannde waɗde oɗo performance baɗɗo fayida, haa ni en jogii wiyeede njorto wonde kanko en dañi lomto oɗo mo ngannduɗaa hoore maa ko kañum woni Aya Traoré. Aya Traoré. Moi, je pense que Aya Traoré en heewɓe nani e Sénégal. Mais ko manque de, maanaam rokkeede responsabilité o. Responsabilité, rokkeede moyen ji ɗi, rokkeede fodde muɗum. A faami, ko ɗum woni ko manquiri ɓe. Ko manquiri ɓe. Sahaaji kadi aɗa yiya certaines zones walla certaines fédération ŋaaji walla certaines ɗum ɗoji ndonkat hokkude sukaaɓe ɓe ko foti ko wonde. Au contraire, au lieu ken ɗuminen, ngonat ke huutoraade ɗumen. Huutoraade ɗumen, c'est-à-dire que joomum en njagguma ɗoon, au lieu que mbaɗma, ndokkuma fartaŋŋe no mbaɗirɗa évoluer haa mbaawa yawtude, mais ko ɗoon njaggatma, kaɗma, ñoƴƴuma, ñoƴƴuma, ñoƴƴuma. Mais aussi, oɗo mo ngannduɗaa kañum woni kebloowo keso o équipe leydi Sénégal, e on ɗon équipe, vraiment, kanko ne aussi, gila o ƴettiti équipe o, en njii caɗeele équipe o joginoo, mais oɗo sahaa jooni, vraiment, équipe o nena arta tigi rigi. On espère aussi Afro Basket garoɗo o, holno mbiɗum jooni, oɗo tournoi ma wonan Sénégal, wonande kay ko ngannduɗaa hoore makko kañum woni ma waaw heblanaade tigi rigi e on ɗon tournoi mo ngannduɗaa kañum woni Afro Basket poɗɗo waɗde. Djiby, aɗa anndi une équipe, c'est presque ko encadrement o, joueur ɓe, entraîneur o, ko ɗum no woni équipe. Hay so entente waɗi tan, a yiyat résultat waɗa. Bone équipe fof ko cortimami, coormami. Ɓe pooɗa payni, ɓe pooɗa payni, on équipe yahata. Hay so foori o yahata. Parce que eɓe ngala confiance. Donc, an entraîneur noon, sa ari, daña atout, pour daña atout e équipe ma, a waɗat instauré esprit de confiance. Mun fof kokka ɗum haqqe mum. Ƴeew mun fof sa wi ɗum an ko an wawi. E ko an wawi. An ko an wawi. Ko on sahaa joomum waɗa ko foti waɗde ko. On sahaa joomum waɗa ko foti ko waɗde, parce que joomum ene jogii confiance. Mais comme par exemple, an jooni, saɗa nanna neɗɗo bam gonta ke hésitude. Est-ce que, saɗa nanna neɗɗo gonta ke hésitude. Mais on équipe wawa dañde ɗum ɗo. Aɗa wiya est-ce Est-ce que kaari ne wawi, est-ce que tu ne leur donnes pas la chance. Donc vraiment, joomum en mbawata hokkude mo ko foti ko wonde. Mais sa rokki ɗumen confiance, a waɗi instauré confiance, maanaam climat de confiance woni e nder équipe o. Yimɓe fof koolondiri. A faami? Tan résultat dañete. Tigi rigi, El Hadj, huunde woɗɗoyi, te kadi temps o nena doga dartaaki. Holno mbiruɗon ni tan, en mbaɗat un tour, ɗum koko yowiti e toon to senngo Europe. Ɗum koko yowiti e ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni e Sénégal naaɓe wonɓe toon to duunde Europe. Eɗen nganndi e oɗo week-end, plupart des championnats européens, ko wayno Angleterre, toon ɓe puɗɗinoo ko deuxième journée. Omo ngannduɗaa kañum woni Chelsea mo Nicolas Jackson. Caggal on ɗon revers mo ngannduɗaa e premier match o ɓe keɓini ɗum hakkunde maɓɓe Manchester City. Ene wayno tan noon ɓe ɓe ngannduɗaa kañum woni Nicolas Jackson, kam e wondiiɓe muɗum dañi fartaŋŋe tigi rigi waawde heɓɓitaade e caggal nde ɓe pooli on ɗo équipe biyeteeɗo Wolverhampton, 6 buts à 2. D'ailleurs même, omo ngannduɗaa kañum woni Nicolas Jackson, o marki le premier makko but de la saison. Ko kanko ni marki on ɗon but, premier but gadiiɗo mo ngannduɗaa Chelsea e oɗo saison. Donc, kanko Jackson, caggal muɗum ɗon, o won haala won hakkunde makko e omo ngannduɗaa kañum woni John Obi Mikel. Kanko Nicolas Jackson aussi, o jaabtiima e kan ɗon haala. John, omo ngannduɗaa kañum woni Nicolas Jackson mo ngannduɗaa à chaque fois omo waɗe critiqué, omo waɗe critiqué. Hol ko foti wonde darnde makko o, surtout e oɗo équipe mo ngannduɗaa kañum woni Chelsea, so tawi o yiɗa perdude on ɗon place mo ngannduɗaa kañum woni titulaire, sabu sa yi concurrence o ene waɗi rude toon to Chelsea. En fait, aɗa anndi football, sa yiɗa dañde won certaines caɗeele tan, a rokka darnde ma leerat. C'est-à-dire que an, kala kaɗa waɗa, kala kaɗa waɗa, c'est-à-dire que football wayi noon, football ne waɗi complexé. Kala kaɗa waɗa heen, tawi a holliraani darnde tiinde rek, so nekk a yawete. En tant que joueur, a faami? Kala ndo njaaɗa haa njogiɗa njorto walla njogiɗa peut-être complexe e hoore ma rek, sa ɓuraani tinnaade, place ma heɓtete. Football alaa complexe. Donc surtout e on ɗon équipe Chelsea mo ngannduɗaa concurrence o waɗi rude. En njii omo ngannduɗaa kañum woni triplé mo ngannduɗaa Chelsea dañi ɗum hanki. Ko noon kadi Cole Palmer mo ngannduɗaa vraiment nena woni waɗde geɗe baɗɗe fayida e on ɗon équipe, sabu ɗin ɗon trois passes décisives ɗi ngannduɗaa kanko Cole Palmer o waɗi ɗum. D'ailleurs même buteur et puis aussi e passeur. Kadi on ɗon but mo ngannduɗaa ni kanko Cole Palmer o marki ɗum, ko mo ngannduɗaa kañum woni Nicolas Jackson, kañum hokki mo. Donc waɗde Nicolas Jackson, quel que soit les critiques mo ngannduɗaa on waɗe critiqué, mais sahaaji Et c'est certes que un attaquant, omo rata de trop, mais sahaaji aussi omo waɗa ko wiyetee ko différence o. Eyyi, aɗa anndi faire la différence ne veut pas dire que aan e wonde tu es au top. C'est-à-dire que des fois, addanta won certains joueur uji, certaines failles uji, une comme par exemple, yahde nde haa waɗa naagu. Cikka mbeɗa waawi haa ɓurti. Ayi, mbasa jouer de jeu collectif. A faami? Kadi jogoɗa esprit peut-être que ni, peut-être mataw ko min ɓuri ɗo, walla min komi ɓuraɗo ɗo yeti. Ɗum tawi tan joueur ene waɗa ɗum e haqqille muɗum. Sa ɓurani tinnaade a dañat caɗeele. Lamine Camara waɗi bien installé toon to AS Monaco, deuxième match mo ngannduɗaa kanko Lamine Camara o joui ɗum. O marqué d'ailleurs même premier makko but de la saison. Kanko o mo ngannduɗaa kañum woni le nouveau recrue on ɗon équipe mo ngannduɗaa kañum woni AS Monaco. D'ailleurs, kanko ni caggal nde o marqué on ɗon but, o heɓi carton rouge mo ngannduɗaa o yalti. Mais e début makko toon to mo ngannduɗaa kañum woni AS Monaco, eɗen mbaawi ko début convaincant mo ngannduɗaa Lamine Camara, chance makko toon to pour wawa waɗde imposé toon to AS Monaco. Mais c'est très normal, Lamine Camara est un très grand joueur. Lamine Camara en jii, Lamine Camara en jii ko holliri. Surtout ɗo e Sénégal, en jii ko holliri. En jii haade makko ummaade ɗo hol fartaŋŋeeji ɗo dañi. Donc so yettaade mo nde AS Monaco o marque, hani o heɓ, bon, rouge quand même, ko rouge que c'est fait pour les joueurs. C'est fait pour les joueurs. Parce que rouge aɗa heɓa ɗum taw wona tu n'es pas agressif. Aɗa heɓa ɗum parce que an ni hay ɗum ɗo ko par erreur. Walla ni mbaɗa ɗum ɗo taw ko tu n'es pas intentionné, aɗa ko mbatta ko. Mais a waɗi ɗum, bon, ɗum aussi ça arrive. Walla sahaaji ni aɗa yiya neɗɗo heɓa rouge parce que ɗo so mi waɗani infraction o ɗo, so mi waɗani o ɗo, so mi gagnani, waɗa sacrifier hoore makko pour sauver équipe makko. Pour sauver l'équipe. Donc ɗum ɗo fof ene aussi. Mais kanko Lamine, omo jogii toon place e Monaco. Mais hayni il va prouver davantage. Mo waɗi s'imposer toon to AS Monaco. D'ailleurs, ɓen ɓe ngannduɗaa kañum ɓe ngoni Idrissa Gana Gueye e Iliman Ndiaye, e on ɗon équipe Everton, deuxième match, deuxième défaite. Donc oɗo sahaa jooni, ils sont mal placés. Ko hono noon ne kadi, omo ngannduɗaa kañum woni Ismaïla Sarr e on ɗon équipe mo ngannduɗaa ko fraîchement waɗi ɗum rejoindre, woni on ɗon équipe biyeteeɗo Crystal Palace. Kamɓe ne aussi ɓe poti dartinde, ƴewtaade darnde maɓɓe tigi rigi, so tawii ɓe njiɗi waawde jokkude e ɗum ɗo. En njiɗino haalde e omo ngannduɗaa kañum woni FC Barcelone, kam e Real Madrid, mais malheureusement temps meɗen gasi, El Hadj Abbas Sarr. Kono ɗum ko hawnaaki ma en ngartoy heen tigi rigi e ko yowiti e ko fayi arde. Mais El Hadj, ko adii keɗen mbaydondira, en ngarta tan e programme mo ngannduɗaa ko ñum ko yowiti e on ɗon tournoi mo ngannduɗaa en kaalino ɗum ɗo, woni tournoi ɓe ngannduɗaa kañum woni MJK. MJK ko Jeunesse Unie de Kanel. Kamɓe noon aɓe ngoni waɗde organisé tournoi. Tournoi o noon fuɗɗiima gila semaine jawtuɗo. Normalement hannde en fotno waɗde match, kono noon match o mbiɗa sikki tan ko match o koko yowa haa janngo, parce que en won sunaare wonde toon, ko ɗum saabi. Donc noon waɗde hanki ɓe ɓe ngannduɗaa kañum woni AS Yirla ko kam dañi poolgu tigi rigi. Ko wona ɗum ko, El Hadj, e on ɗon tournoi mo ngannduɗaa kañum woni tournoi MJK, ma jokku, ma en ngartu kadi ko yowiti e programme mo ngannduɗaa kañum woni ko fayi arde e ko yowiti on ɗon tournoi. El Hadj Abbas Sarr, en ngardaama heen haa ɗo, konngol ma cakkitingol ko yowiti e nden yewtere woni Baol Sport. Eyyi, konngol am cakkitingol e Baol Sport ko eeraade tout le temps, mi seftata eeraade. Ko les sponsors yo ngar, en njawaani. A faami? Mais également aussi les zones, yo ɓe ngar. D'ailleurs, mi wi, haalni ma, mbimami, mbi sikki so tawi juumre alaa heen, so tawi vraiment en dañi fartaŋŋe, eɗen njiɗi waɗde invité ɗo chargé de communication on ɗon tournoi biyeteeɗo tournoi de l'émergence, baɗo toon to Bokke Jalluɓe, mo ngannduɗaa hoore ma, eɓe ngoni ke quatrième édition maɓɓe. Donc enen ñaago vraiment kanko on ɗon mo ngannduɗaa hoore ma ko Moussa Diallo alias Makki, ɗum ɗo vraiment o wawata nootaade heen e ngon ɗon eeraango. Parce que enen njiɗi faamde exactement holko saabi tournoi on waɗe. Parce que en njii waɗaama heen des moyens baɗɗi colossal, mais également aussi ɓuri ko ene welde ko département ji ɗiɗi en ndenndi ɗum, département de Matam e département de Podor. Donc ɗum ko huunde mawnde wonande e quelqu'un mo ngannduɗaa hoore ma, enen e dawrugol, mais également aussi ina waɗa des efforts exorbitants, vraiment enen ñaago ɗum ɗo. Heddi ko konngol am battiningol ko eeraade zone amen o, woni zone Tulde Dimat, zone Tulde Dimat, le plus rapidement possible ɓe ngaddan en kamɓe ne tirage de poule maɓɓe, mbaawen ɗum ɓayyinde. Mais également enen mbaɗa suivre championnat ji baɗoɗi toon. Min e mon ko haa altine paaɗo, so Allahu Laamɗo jaɓi, avec notre ami et frère Djiby Dieng. Ko noon tigi, eɗen mbaɗa ɓe suivre de près. Ko hono noon kadi won goɗɗum ko ngannduɗaa nana defe, soit o ɓenndu, so ɓenndi tan ma yuppe ɗo hete, mbaawon anndude tigi rigi ko defete ko woni holɗum. Yewtere moɗon Boole Sport, sixième muɗum numéro, ko ɗo wayni haa altine paaɗo, so ko Geno haaji. Ɗo e nden, min mbiya on njokke ɗoftaade kam e rewndaade programme uji ɗi Pindi TV. Allah jaaraama, on jaaraama.